weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to gumbanna a woyni ballel jakiri seeno kuno ndulumaji dembe ko on waktu yoni ha to kanele kanareje kabaruji men coftal ɓalli fuɗɗortoɗen koto dowla mauritanie kalen tigui haala quart de finale gorgol ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati to sénégal ma en kal tigui haala juncide poccide ceylagal gam heblanade Russie 2018 to france et espagne ko ceerno saydou ba musidɓe tedduɓe woto godde joni joni jaajnoɗen jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen goni e mawde nogas setto ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati no mbirunoɗen e gardidi kabaruji meɗen kalen tigui haala quart de finale gorgol ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati ñande nogas e goho setto tokomaji ma huccit e jowol ñande nogas e ɗiɗi setto ligseybo gorgol ko kañum tigui huccitta e silla eɗen ciftina bandiraɓe wonde limane sport mo kaydi e racine club mo kaheydi e ɓen keeɓi tigui biyeji mum gam yaade miñiraɓe jaaɓe hatirde sen gummima to dowla mauritanie jeeyen tigui ha to sénégal kalen tigui haala juggude pottite ceylagal gam heblanade Russie ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati caggal nde ɓe mbaddi ɗekki e ouzbekistan e bosnie herzégovine baroɗe teddigal ɓe leydi sénégal ma pottit janggo ñalawma janggo o to dakar ñande nogas e jeegom setto maɓe jaato france gam tigui wadde heblo fodde balɗe sappo caggal ɗum ñande capanɗe tati e goho lewru mai maɓe kuccit e équipe mo luxembourg ñande jeetati lewru juin baroɗe teddugal ɓe sénégal ma kuccit tigui e croatie mo luka modric ñande sappo e goho juin baroɗe teddugal ɓe sénégal ma jaa tigui to vienne to leydi autriche gam tigui fottidde e équipe mo corée du sud ko adi eɓe jaɓana russie ha joni keddotoɗen koto dowla sénégal kalen tigui haala final départemental ODCAV mo kanel ko hanki ɗum wonno ASC Timtimol Mouhammadi Hunare ko kañum tigui huccitno e ASC Horonkane mo Demmankane ASC Horonkane mo Demmankane ko kamɓe tigui pooli ASC Timtimol loggi tati e ɗiɗi kettoɗen président ODCAV mo kanel ƴetti haala makko ko guiɗo men Abou Diaw Martin mais mbaɗa yetta Allah aussi mbaɗa yetta walluɓe par ce que min mi ardi département o tan ardade firtande no ɓuuri yimɓeɓe mi ɓurani ko Allah rokki kam Allah waɗi ɓe kooli kam ɓe mbi kam ardu min mi ardimo ko gardimi koye noon mbaɗa waɗi timmude par ce que komi neɗɗo tan wasami juuma wasa to perguitimi ɗum foof wasata won mais alhamdoulillahi rabbil alamin ɓe gondumi ɓe ko yimɓe selluɓe sembinɓe hoolaɓe yimɓe ko ɓen goni ɓe jaadumi hande son ƴeewi phase uji préliminaire département ɗi foof nde watte mi ala ɗo pourquoi mi ala ɗo par ce que mbaɗa yelana ko woni caggalam ko ɓe goppumi caggalam ko c'est des gens ɓe ganduɗa ene mbawi wadde hunde ha ɗum yettoɗo ko kamɓe jetti mbaɗi ɗum ɓe ngala ñalawma ɓe ngala nangue ɓe ngala tooɓo ɓe ngala poftugol ɓe ñamani ɓe jarani ha ɗum yettiɗo henna ko yettiɗo ko min ko Allah walli kam tan ko yimi haalde mabɓe ƴewanno ɗum yodirte Allah waɗi ɗum aussi ko mbaɗa yetta Allah mbaɗa yettaɓe mais so ɗum ɓenni aussi mbaɗa yetta jonuɗo joom ñalawma o Abdou Karim koko mbimi ko Abdou Karim ko Allah waddi min gandodiri min koko mbimi ko kala gumminiɗo ene walla département o komi maccuɗo Allah maccuɗo ma par ce que min ala ko joguimi so wona sukaɓe département am komi maccuɗo Allah maccuɗo sukaɓe département am kala darontoɗoɓe ene walla ɓe min ko min balluɗa kala kamniɗoɓe ɗum woni discours am kala kamniɗoɓe aussi ko min gaddotoɗa yettade haade ma yettade ɓe par ce que ala ko gandumi so wona ɗum ala ko jinmi so wona ɗum e ko mbanmi ɗo hannde ko mbaɗa ñaago jomiraɗo subahanahu wa taala joguiɗo joom bawɗo e fofo yo Allah rokkami waɗi ko ɓuuri ɗum mo wuuri par ce que ɗum woni fandaram mo wuuri woni holɗum c'est à dire que ko jiiɗen ɗo ko seeɗa e yiddam ko seeɗa e andiyam ko seeɗa e fandaram e sukaɓe département ɓe jeemumen témoin ko ɗum seeɗa e fandaram te inchallah so hawre welede Allah ma Allah yettini en ɗon so hawre welede Allah donc jogorɗa ɗoftirde hen équipe o pour phase uji régional équipe o ko gandimi ko so Allah jaaɓi koko no mbinomi nani tan inchallah min waɗi feere mi yiya maire uji département ɗi foof goto hen foof wasa ene waɗa hen junggo mum par ce que équipe o natti wonde équipe damankani ko équipe département o foof so Allah jaaɓi maire uji
les DG wonɓe ɗo henne département ji ministre uji wonɓe ɗe département ji go fof mo waɗi ɗum consulté mbiya ɗum eɗen jogui équipe département dappoɗo yaade au niveau phase régionale so sokami ko min ƴettu phase régionale comme no équipe o ƴettude phase régionale yaade cela 3 ans 4 ans ha waɗi représenté au niveau national ko ɗum woni fandare c'est la même équipe ko équipe damankani o kañum ha joni artiɗo henna donc mamin mba tous les moyens pour que département o yiye au niveau national so Allah wallamɗo jaaɓi ɗum woni haare amen hande ɗum woni haare amen janggo amin mbiya noon bandiraɓe journaliste wonɓe ɗo on fof on jarama Allah jarama caggal nde kettiɗen président ODCAV mo Kanel ma en kettotiki Hamidou Traoré capitaine Horonkane mo Demmankane Abdou Silla capitaine Hamadi Hunare bien o joué sirenga yirgindo yorundu ban donc yoru wori o perdi donc yirgenga wori o gagné hakim suga ya des sanjian donc o takene yirginya vraiment o duro do sirenga be xarfon nek fe lom nubi duro do joué bon fo suga ya di mo yan donc ke xade mo xon kunda o sanj kita donc or ko gagné comme ngeen ndere matchen ngeen inchallah mi dem ko bu ko départemental gagné nasu gagné départemental marando donc le départemental gagné inchallah ndagal la kay ndere match nga ndagal inchallah OK merci vive Dembangan. Oui, on prépare à Dafona Gamaro, donc au départemental de Jouement, on a joué 4 matchs, 3 victoires, 1 match, 1 défaite. Donc on a préparé à 4 régional, donc on va gagner le Morove. Match qui est match interne, donc victoire c'est victoire, défaite c'est défaite. Donc on a des drogotés à Soumaya, Tambagan Soumaya, voilà, merci à Kian Drogoté. Ok, merci. Merci beaucoup. Avant tout d'abord, mes salmini Guerdo Yabdo Fof. Mais salmini barado pareon et que en plus me wadi féliciter équipe gagné do quoi et minen encore me baran démérité et quand on ko football quoi fair play kadi ko ma joueur ran kada plus kadi perda quoi surtout à jouer dans la perdara voilà mais me wadi encore courage équipe mo encore et me baran démérité quoi oren hando c'est vrai équipe mo manki set o mankira hande ko défense amen o tan min katti en tan normal défense amen central o sama jang on vraiment min katti mom hande quoi on tan manki nanti mais à part ça vraiment min badi football mais demakani be kebi 2-3 actions be marqué mais be marqué be jouer football bawr fini min quoi mais vraiment min suis min badi kadi ko min bayo maro hande Allah rokki horkibe ndamo quoi Allah jarama Abdou Silla Allah jarama Hamidou Traoré kadi en beltanima président ODCAV mo Kanel e ballal Abou Diaw Martin sen gummima to dowla Sénégal ma en jatigi ha to Europe natiren to France bismoɗen Ceerno Saydou Ba ko fate Coupe de France. Seydi So Ceerno Guelaji So jam ñalle mon weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique kabruji men coftal balli toon to leydi France puɗɗortoɗen koko fati e demi final mo Coupe de France juɓɓinaɗi ñande talata e alarba ñande talata ko les herbiers ko kañum tigui juuduno e oɗo équipe biyeteɗo Chambly ko les herbiers heeɓi foldeɓe luggi ɗiɗi e wondude ndiga kan ko kañum tigui juuduno e oɗo équipe biyeteɗo PSG ko PSG heeɓi folde kan loggi tati e wondude loggel gotel ɗum noon final o futtitte ko les herbiers wondude PSG toon to stade de France ñande jeetati lewru mai hitande ujunaji ɗiɗi e sappo e jeetati e waktuji nogas e go e wondude hojomaji joyiya. Ceerno Saydou Ba sen gum ha joni ko to dowla France keddoɗen kalen tigui haala Liga mo dowla France. Ko noon tigui Seydi So Ceerno Guelaji So kaleten tigui koko fate championnat mo Ligue 1 mo dowla France e ñalgu capanɗe tati e nayyi ɓiijo ko fati e pottitte jogorɗo yuɓɓinede hande yantude Aset e Alet hande ko Nantes jaɓɓoto Rennes, Dijon jaɓɓo Lyon, Marseille jaɓɓo Lille, yantude Guingamp jaɓɓo Monaco, Angers ko kañum tigui yahata ha toon to Toulouse e Strasbourg yaha toon to Amiens, Metz jaɓɓo Caen ñande dimanche woni Alet, ko Nice ko kañum tigui jaɓɓoto Montpellier, Troyes yaha toon to Saint-Étienne, Bordeaux jaɓɓo PSG. ɗum noon Ceerno Guelaji So ko ɗum ɗo woni pottitte jogorɗo yuɓɓinede ko fate Ligue 1 mo dowla France e ñalngu capanɗe tati e nayyi ɓiijo. A jarama Seydi Ba sen gummima to dowla France ma en pato Espagne kalen tigui haala Coupe du Roi mo Espagne. Seydi So Ceerno Guelaji So jeyten kay ko toon to leydi Espagne kalen koko fati Coupe de Roi eɗen ciftini yimɓeɓe demi final
fottinno ko Séville e Leganés ko Séville kay heɓi folde Leganés doggi ɗiɗi e wondude ndiga Valence ko kañum tigi juuduno e Barcelone walla FC Barcelone ko FC Barcelone kay heɓi folde Valence doggi ɗiɗi e wondude ndiga ɗum noon final o ko Séville e Valence keɓi jogori fottidde janngo so Allah jaɓi aset nogas e go lewru seeto hitandu ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati e waktuji 21h30. seydi ba ha joni koto dowla Espagne keddotoɗen kalen tigui haala Liga mo dowla Espagne. ko noon tigi ceerno Gueladio Sow ha joni keddoten ko toon to leydi Espagne ko fate Liga mo dowla Espagne e ñalngu capanɗe tati e nayoɓijo juɓɓinteɗi hande yantude aset e alet hande ko CD Leganés ko kañum tigi jabboto La Corogne aset ko Eibar kañum jabboto Getafe Celta Vigo jabbo FC Valence ñande alet ko FC Gérone kañum jabboto Espagnol Barcelone Real Sociedad yaha toon to Malaga Alaves ko kañum kay yilloyto oɗo équipe biyeteɗo Las Palmas Atlético Madrid ko kañum jabboto Betis Séville ñande altini nogas e tati lewru seeto ko oɗo équipe biyeteɗo Athletic Bilbao ko kañum tigi jabboto Levante. ceerno Gueladio Sow ko ɗum ɗo tigi wonno ko tongunuɗen e kabaruji men ɗemgal Pulaar ko fate coftal ɓalli yo jaam Allah hiranen. amin seydi ba sen gummima to dowla Espagne payen to Angleterre kalen tigui haala Premier League anglaise pottite ñalawma nogas e go nogas e ɗiɗi nogas e tati setto ñande nogas e go setto West Bromwich ma jabbo Liverpool jamdi sappo e go pawdi hojomaji capanɗe tati Watford ma jabbo Crystal Palace jamdi sappo e nayyi ñande nogas e ɗiɗi setto Arsenal ma jabbo West Ham jamdi sappo e ɗiɗi pawdi hojomaji capanɗe tati Stoke City kañumne ma jabbo Burnley jamdi sappo e ɗiɗi pawdi hojomaji capanɗe tati Manchester City jabbo Swansea jamdi sappo e joyi pawdi hojomaji capanɗe tati ñande nogas e tati setto Everton ko kañum tigui huccita e Newcastle jamdi sappo e jeenayyi sen gummima to dowla Angleterre jehen tigui ha to Italie kalen haala Série A mo dowla Italie pottite ñalawma nogas e go nogas e ɗiɗi e nogas e tati setto ñande nogas e go setto Spal ma jabbo AS Roma Sassuolo huccita e Fiorentina Milan AC jabbo Benevent ñande nogas e ɗiɗi setto Cagliari ma jabbo Bologne Atalanta jabbo Torino Chievo jabbo Inter Milan Lazio jabbo Sampdoria Udinese ma jabbo Crotone Juventus jabbo Naples ñande nogas e tati setto Genoa ko kañum tigui huccita e Hellas Verona musidɓe tedduɓe ko oɗo kabaru jogorɗin tigui uddirde kumpital men ñalawma hande o en jetti dendagal bandiraɓe wannoɓe tigui juuɗe mumen ha kumpital ngal wawi latade ceerno Saydou Ba to France et Espagne Abou Diaw Martin to Sénégal ɗum huufi haalde nde guiɗo moon musidɗo moon Gueladio Sow ɗo e nden yo jaam Allah jogo moon jogo min gonen e jaam